chukalela, chukalela, yeah, chukalela, yeah, chukalela, taking another. escondiren yumandiren yo balaniya manamijo hey dina gala
yewa somi yejima mi fotayma Allah rokota lubrat amal lubra ngurnam so soxlo teta waran ma wadati ngone kesko diren tukore dine Allah dine tukara dine Allah holma Allah buri yite kono la Allah refi hen waxtu wuji joy subaka tisuba takusan e fujuro e geje konum Allah buri yite adunya adunya wahande jango kala mo bayu layide lotumo adunya ni bagi sakelem saro mayro isar mayasar serer wayna mayro daga yaru mayro yaka jamba ñaaw man wayna wayna doomu ndey baba man doomu ndey baba man Ibra Kalabas Ibra danga baax Ibra yal na leen Yàlla sàmm Abdourahmane Diallo ar mbaɗa hen nannene fodde ma eyyi ruɗuɓe peccat nalan koye fof jiiɗi yummo jiiɗi baba goto men fefto wonɓe ɓe tawi ɗumen yo hokku ɗumen fodde mumen ha timma saabu moni fof ne jogui ñalawma walla moni fof ne jogui jamma minen fof jiiɗi yumma jiiɗi baba franchement Abdoul Camara bisimilla ma sabu ko neɗɗo jiɗɗo jibisal so Allah kadi ko neɗɗo moƴƴo jankiniɗo mo mawkinaki neɗɗo kadi mowona hasida eyyi nde tawno yimɓe ne wawi wonde nalanke taw Allah waddani ɗumen walla moni fof daari no goɗɗon yittere kono ko Allah waddi en machallah dembe guisa maba winana ara ɗo eyyi kanko ko sehilaɓe jeeya ɗum noon Abdourahmane Diallo ara ande mbaɗa fodde ma haalanmo jeune ma mbaɗa hen ko mbawɗa eyyi alhamdulillahi rabbil alamin
Allah jarama Nabi Jalla kadi jarama Mene baba kadi jarama Hey Cerno Bokar Dade Kanjalo jerima Finyondalla fansandalla Kan Oyurne menya kubrana Do Cerno Ah la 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 Yeah la la Ah la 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 yeah
gole lara segla gamen ko kidan ni tawaderani samalma gidam la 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 yeah la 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 yo yeah la la yo abu yalla Merci Djibsal mon frère. Tu m'as toujours aimé comme je le suis moi-même. Ah, Abdul Kamar Argay. Hey. Yeti micro saliyuma. e Djibsal on tan a yonino hirde nde jinmi ko dokkon kelle Djibsal no ndiri dokkoma kelle oɗo ko sehilam min mero makko ndendi sehilaɓe gila Fouta ha Dakar ko nalanke jankiniɗo kala ko mbaɗanmi Diary Sall ko seede hay somi tourné clip o arat o huɓɓoto makko ara wondema clip gas o hoota Djibsal ko neɗɗo moƴƴo ɓeɗo fof noon ko sehlabam musicien ji garɗo fof ko sehlabam ɓe hakkundema mabɓe ala cachet ɓe gara tan ɓe joué ɓe koota kadi ɗum ɗo ko retrouvaille ko pulagu ngu tan woni ɗo mbiyatmi kala ko moƴƴi e pulagu ngu nanɗo hannde kadi Sali Dia ko guiɗo pako leñol Abdou Camara Diary Sall borom France mi yiɗo kadi sehilam nanɗo Abou Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye kilibaji toj aduna mi yiɗo kadi Kalidou en kamɓe fof sehilabam yimɓe Baba Mal nden noon jehen Diary Sall lamporoɗo toro galle ma yewata wambaɓe jooɗo koɗa tinde dare pire mutal nangue baali cure gay mbare lacceje jare kosameje jare ɗam fo e kagguɗam fenɗo Sali Dia pullo nani Sali Dia sa noddi fulɓe noto ka adiyanke ka danan kadimo Abou Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye Abou Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye balal mawɓe rewɓe sukaɓe hayneɓe Diary Sall sallam toroɗo yima malama dañma koye malama an woni ñaguero kañan to faɗɗa yaɓɓudago gara pullam puloko nagge puloko kosam yaɓɓudago gara gadanan fulɓeɓe a Sali Dia pullo jeeri nayi ma ori jeere Sali o pullam ndeysaan ɗiɗi pullo so yimama dillat Sali hande mi yimama wuroma ajam baba tele wado yom yom laccirde jejjele jom Sali do hande mi yimama wuroma ajam
ma kon ko añam jami añam ndondo mi sali ñane jami añam asanu jini ko jima sali ko hande mi ñono ma año Yotopia buri namna dana way diwa namna take suna fayi sali ko kapulo kalama todo Abu Jai hande mi ñono Aisha, oto so kula jere, Mamadou Moussa so. Salika, hande wiban ma. Aisha, hande wiban ma. Amadou Ali, Mamadou Ali. Fulbe mbade kele gara, fulbe mbade. Ablay wala jay wala. Golle golle mali ma HAAKO. Ablay wala jay. Kini ma kawma selma. Sodi bataruji kati fulbe. Sora suji kati fulbe. Ablay wala jay golle golle mali ma HAAKO kullo nani. Yotopia buri namna dana way diwa namna take suna fayi ablay wala jay ko dana fulbe ummado ada yodi ummado jay an ummado ada yodi ummado golle golle malli ma HAAKO mama hande mi yiman ma baba hande mi yiman ma pulle nani cha de golle gara mada yiman molo baba ma mada yiman molo ingel baba ma mada yiman salita cha mbade gele garo mbade gele garo fulbe yamu yamu seri yola baba mangol yai sunu danan mayro cha ago do fete dasma wakin merci dum mun ci wona ñak jinni ko mbadon kelle mon dow papa don parrain o Abou Ndiaye kadi ko neddo moƴƴo jiddo nalankagal no haniri ni Djiby Sall o ko vrai artiste parce que saha min jaha foto mena makko mais mena makko mbaldo suudu wetru e lesso mena makko ma won 4 jours wala 3 jours ko neddo moƴƴo neddo teddudo neddo kadi Djiby dama bëgg nga woote grand théâtre war na mën a nekk yàlla wat jàmm a jaaram na feewi wote fere naabe jabil kulle ma abo kasam endi yumira wi ay wi talkura do ay enerfa
talkuru ene maja kore kasam endi yummina urfata abada hey nene oh nene hey nene oh nene fulbe ayna bene fulbe ayna bene fulbe kama sina bure nyane kala oga jabi oga nabe jabi dana badal jabi fulbe jabi wura soki jabi nabe jabi kama atam jabi ayna la jabi koton na jabi tere di nabe jabi Nyami Gabon Abu Jalla Falil Tedinika Gorko Pullo Tedinika Merci. Donc joni enen paye deuxième passager men woni ko fate bangue témon ferde lawol yewtanten dum ko kaw Abou Samba Diop wondude kaw Ahmed Amon Ly joni non enen dokkabe kongol ngol inchallah ɓe garane hen ɓe mbawa wadde yimɓe expliqué ferde lawol holko haalata e holko firti haalde donc kawabou wondude kawamme bisimilla mon. La première dame à avoir introduit du LACCIRI HAAKO dans un dancing nous vient de Lidoubé et elle s'appelle Salimata Dia. Ko gonga ça peut être on fait anodin woni aɗa wawi jagguirde ɗum tan gueɗal bolle puyɗi kono noon koye dartol jeeyade ma dartol setto wonde gadiɗo nannude LACCIRI HAAKO e nder dancing jibina ko wuro ne wiye Agnam Lidoɓe wiyete ko Salimata Dia. min calminimo min calmini arɓe ɓeɗo foof jeese gonɗe ɗe foof eɗen gowi ɗumen eɗen keptina ɗumen eɗen mbawi limtirde goto goto kono e nder hiirde nde kala nde ɗum waɗa ina yiiɗa waɗede kala lewru no wiruno ni hiirde e hirande mataw hande ko LACCIRI HAAKO yonta kono noon ina gasa hiirde wonde wona kadi goɗɗum ko wayno wonde foof ko hollirde tan wonde aduna o no ƴellitorto ni enen e koye men en mbaɗat jaɓɓal jaaden e aduna o ƴellitoroɗen hono noon mi sikki aduna o no ƴellitorto ni en ƴellitor eyyo aduna o no ƴellitorto ni enenne ko en yaadoɓe aduna o e kala duƴƴal ngal wawi addude jaaden hen. Yes. Sali Dia a jarama no feewi e ngal ɗo baɗal ngal mbaɗɗa so rendinde yimɓe hewɓe a rendini wayrunoɓe yiyodirde jiyodiri ɗo a jokki en ɗam a jarama fasiraɓe ma kadi to banggue gollal Abou Diop wiyata pasoma tan komo jiiduɗa gollal fasiraɓe ma notimamo woni dilloɓe e caktirɗe ɗe kamɓe foof eɓen ɗo gila e Daka FM Daka TV gila e RFI fulfulde en jii président CIJP hono Amadou Baroba gila e RTS en jiiɗo Aissatou Diallo
gile Bantamba TV tawde Moloba nando gile XFM tawde Aisha Sow nando gile Pulaar speaking lewlewal communication tawde Abougay nando gile radio Mauritanie tawde Asmaou Ba walla mbiyen Raki Bokar Ba nando gile RTS joni kam wona Matam gile 2STV bandiraɓe ma ngari jingandemo gila radio télévision fulɓe tawde eɗen kuccite e kaaliɗo eɗen kuccite e ceerno Modi gila ITV I radio tawde eɗen gondi ɗo e jaari bandiraɓe ma nalankoɓe ngari notademo en jii Abou Camara en jii Abdourahmane en jii Djibi Sall ko waɗi ɗo bandiraɓe ma kadi to banggue comédie hayso wona télévision e radio ngari notademo Salo bande en notimomo ina waɗi rogere toksere tan nde o nanni hen wiyete ko ferɓe lawol noon ne ƴeewe holi teddiniraɗo jammo o ƴeewe holko saabi o teddinira jammo o hayso tawi ko daaɗe ɗiɗi waɗe hen hade makko rokkede konngol kanko joom jammo o teddiniri jammo o ko Alaji Abou Ndiaye Alaji Abou Ndiaye noon so haalama ko Allah rokki ɗum ko hande ko duwawuji kono kadi fawade e ballal e duusgol Abdoulaye Walle Ndiaye ko ɗum waɗi e nder ferɓe lawol hojomaji 10 ma en dokkuɗo Abou Samba Diop haysinde ko seeɗa meftana en e holi gonɗo Abdoulaye Walle Ndiaye e ko gollodirta e Abou Ndiaye e nder ɗum Abou Ndiaye nde teddinira kañum ne ruttini teddungal ngal e lewlewal communication noon ko ɓe jaari wiyata ɓe pawuji pawuji to banggue média to presso ko mawɗo Abou Diop kañum jeeya e ardiɓe Abou Gaye ko Ousmane Makka liwon ɗo ko Hamme liwon ɗo Mataw heddi ko ceerno Abou Sy arani e sehilaɓe men wonɓe ɗo Sala a dañi kadi woni hay sernaɓe notimomo ɗo eɗen kuccite ceerno Alassane Ba eɗen cawnodiri e ceerno Harouna Allah jarama ɗum ɗo ko udditirde tan wonno e hollirde wonde arɓe ɓeɗo foof jiyama tinama kono no wirunoyni nani yo ɗum won aalude manam yo en gon noyau dur taw janggo e jaam somo waɗa hiirde hirande deuxiéme édition enen kam en luutetaki kala garɗo taw koko ɓeydoto e men ina muusi noon ina satti kono noon kala ko ina abbite révolution ina jogui coggu wonko jarata hade mi rokkude Abou Samba Diop mi rokko rewne e jaariyatu tan waɗana en introduire Abou Samba Diop haalana en hay sinno ko seeɗo e Abdoulaye Walle Ndiaye ko an andi mo caggal Abou Ndiaye wana am ɓuuri andudemo bismillah Allah jarama Seydi Ly ma taw mi suusa fawtude hen dande so tawi a joddimo e serenɓe ma jinnaɓe ma mboɗo yafno ɓamtude ɗo konngol kono ko adi foof mi wi mon bandiraɓe fulɓe jaam hiire mon debbo e gorko suka e mawɗo tawaɓe oɗo jamma mbeɗa wiya mon kadi yon dole jaam e nde ɗo hirande wonde fayida eyyi ɗum noon yerima yomo yarani deɓele baccani balamaji o wi ko ya haalana men hol gonɗo Abdoulaye Walle Ndiaye kanko min mbiyata jikki julɓe yakare leñol kanko dariɗo dadiɗo e développement e ɓamtare ɓamtude galleji diine ɗi holi oɗo gorko pullo jeeyaɗo to Madina Gounass wuuro diine e sunna e farilla holi oɗo gorko pullo perɗa lawol holi oɗo gorko pullo dimo holi oɗo gorko pullo jiɗɗo leñol mum jiɗɗo Afrique ɓamtuɗo Sénégal e Fuutankagal so tawino noon mayɓe ne ƴewto wuurɓe so ɓe gartima ɓe taw dona dañama Mamadou Samba Diop mortuɗo wiyanno gorko mo Cilbeñ Mbagne Samba ɗiɗo jammaji Elage Tijane anen tawama ɗum yera doro Mamadou Pata Diary en won yontaɓe jeeynoɓe ɗin ñalawmaji ɓe nangue mumen kadi funno hande Allah resimon renimon on goni doyeji amen on daranima leñol ngol on pitti lawol ngol on kolli amen ko woni ɓamtare pulago e ɗemgal ngal so tawi Abdoulaye Walle ari tawti on ko onon kewi wiide guila kelle beeli foɓɓoɓe saka yumum jombaja
holi o gorko pullo mbo keɓorɗen haalde holi o mbo nene Kumba nene Astel Kumba dañi holi o mbo Babou Abdoulaye wolle holi kanko kono noon mbeɗa jodde hamme Amadou Ly mi woɗɗoyta hen ne suusa yirima e mbeɗa nde so ɓooyi seeɗa tan cenglengere ceera e suurul ɓanndu ma ndu wulo ciñña mbergande tawnomi añata Yacine subalɓe wona ɗo mi yiɗa Abou Ndiaye a jaara hamɓe Amadou Ly Allah jarama on paami noon dande nde jaɓani ñalla koye haala hiira koye haala jofa e haala mo haala lammini yoɓata lewru alay sago haala kono gaccon hakke so dande salima konngol sellata sabu so gandi hisani kongi moƴƴi nata hen bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe saliɓe yaware hulotoɓe gacce heɓotoɓe belka ɓe endota ko funti jamma e jammaji hande ko jamma Allah kono hol jamma mo wona jamma Allah hongannoɓe bawɗi so bawɗi cirkiti tungoji ɗabboji e cerkitoji biruji duhiɓe ndaalaji huttoɓe marañaji waɗoɓe cowti yeeso e caggal nde degel tumbata nde rippo ina fiya sagata jola bandum debbo ƴetta wudara weddo ɗum e digiral wiya hande ko jamma Allah kono hol jamma wona jamma Allah jamma ɗi fof ko jamma Allah kono sa waddama e bawɗoma a waddama ko kulɗa a woli jikkeleñol ko nden mbiyata jamma o ko jamma Allah kono banda men hade am yettade mo sababu mum saabi jamma o e teddinade jamma o wonko jiimi ɗo gorko halayɓe lamɓe jiggoɓe mberde kaƴel naaɓe yalla yuɓamo yafoma hanamo aljandam Abdoul Oumou woni Cheikh Oumar Ba wonko wiyanno ko wiyanno ko koko Aliou Ba wiyanno ko ñalde koye welino e less gawdal wudda ɓuuɓa hakkunde badde guite paaɓi e monguinde sahande colli ƴeeŋi lammini weeyo o suɓo fawde koyɗe makko e hoore jontadu jirta sayande mempe ƴara beele mbo sirtoɗo ɓuri wodde fittanu makko jaam hiire mum on jarama Cheikh Oumar Ba wiyanno kañum ko meeɗino welde hanke Fuuta o wi ndene Fuuta ko jiiliɗa kala ɗo yiita yimɓe ne gandudirnomo jilla kala ɗo yiita nden ko ɓuji e loji lollino Fuuta kesirana tawta kinni coñadi no salta butaɗi kometeɗi e mumeteɗi no dewɗa kala no pilta ha gornam dene buude e ngaale e jaheje gasata ɓujino piina bigino pilta ngafaji e mbanmaji ɗo dewɗa kala no pilta kocce dollinaɗe e neɓe meje uude sukaɓe heɓe jokolɓe no ciwta ɗo no siftanami hakkude joom gesa e gaynako hanki joom gesa wi e gaynako wenama o wi abba dow mi warata noon sa renaki mi jotto e bacce ma sa jamdinaki gaynako ɗo ha joom gesa gonɗa ka hirtaki mi wondi sa memi balam ɗi andan mi welsinaki renduɓe ladde ɓe peccata kono ko haɓoɓe ɓe beldata nan a yaa hooy ko daaɗi hiwoɓe nan huudotoɓe colli haɓoɓe nan daade ɓiɓɓe rewɓe jurɓiniɗe e saaha luttuɗe e kabaji ha tottoɓe e nder ɗe kollaɗe ko sorotoɓe e soroboɓe ndaw dente e kaccitaji ndaw muñal ndaw pinal e hiwoɓe bandaɓe mi haarɗo ɗo hayso ko cukuɓe cakuɓe jaggu ɗum ɗallum ha wayno yontaɓe bandiraɓe on jarama so bawɗi piiti koko piino piyata kono mbaggu fof e sahaa mum mbir fof e leewal mum jontaɗo fof e mbawka mum yalla hokku on fandinde so neɗɗo natti yurminade yo hulɓino so neɗɗo nattini yurminade yo hulɓino so neɗɗo natti wiɗe jalla bone yo wiye taare mo kala yo itto tuuyoji mum e sahaa mum mbiɗen fulɓe enen ɓuri janngude enen ɓuri allude enen ɓuri laamade holko saabi en guittani tuyoji meɗen oɗo jamma noon sababu jamma o ko sali dia Allah jarama o jarama ko hollude kadi lawol no wawi ñande wonde jamma goɗɗo ɓuura moƴƴude
hamme amadou liya jaama haali presawtaɓe ɗo magiyankoɓe tawtaɓe ɗo ɓe jangguinoɓe pulaɓe jangguinoɓe ɗo ɓe e sernaɓe halfinaɓe binde gummotoɗo ñamono payi nano alhaji alsane ba mo falimali gaysiri mali ganke tille lojju welga hammadi gueto e falo mbayla alhaji hano lowel ba goko mo ganduɗa ko dubangue edi tulde gaale e manggay ila calli joolo e sernaɓe woɓɓe tawaɓe jamma o wadde naalankagal ngal e naalankoɓe goko mo wadde makkaji Djiby Sall e wondiɓe muɗum Abdourahmane Diallo mo Polel Diawɓe walla Matame Kagulaɗe Kagubane e Bantinŋeje e Abdou Camara yo Allah yewtito moƴƴere o haali ceerno Modi e kaaliɗo nan ɗo ko magiyankoɓe ko jirwinoɓe andaɓe wadde jamba o hewɓe wawɓe bisimilla moon on jarama yo allahu lamɗo teddi noon mabo suutu paate malik kay gaɗal ndene jalan ɓi Samba Tabakali a jarama ka moƴƴo a yonni bandiraɓe Alhaji Abou Ndiaye a jarama Tottenham Allah jarama Tottenham yimoɓe weltinaɓe ɓe jarama ko moƴƴuɓe nde Salija miiji wadde ɗum ɗo o teddini Alhaji Abou Ndiaye mo wuro men teddungo wuro Medina Gounass ɗo ɓurana e pulaar pottata ala ko riwata goɗɗum ɗum gila e miijo Cheikh Siraji Dine Ba ha yetti khalifa hande o ceerno Ahmad Tidiane Ba yo Allah junno balɗe makko moƴƴina battane makko ko kamɓe jaaɓi yo pulaar jangguine yo pulaar haale yo awaweji mbaɗe ɗum saabi min cuusi teddinirde Abou Ndiaye o totta e teddugal hirde nde o arde e lewlal communication yo Allah teddinɓe Allah jarama ɓe jarama so tawi noon en mbi Abou Ndiaye haade mum haalde saɗa duña ko teddi ɓawɗo tiiɗi o ɓaggi koye gorko jontaɗo perɗo laawol holli to banggue jamantere en mi haalata nde o dawi hayre ɓawde mi haalata nde o dawi ɓoggel fadowa wuro Ali Samba Idi Samba mi haalata ɗo jibina mi haalata kalanmi ko holli jamantere en mo kala yo diw diwal mum haade ma memde poche jaɗana même ko woni jiiba ma ko guitta ñaama walla dokka o holli wonde neɗɗo no wawi ɗannade ya caggal leydi so dañi nafta leñol mum e ɗemgal mum e diine muɗum Ablaye Wale jikku mo jikki o gila o naatani wonde jamantere ha o naati wonde jamantere fimde makko nde e anni e makko e kala ɗo yaano ko dañi fof ko dendaɗo e kala ko daño ko ballowo omo jaggi jungo makko omo janggi ɗemgal makko omo jaggi teppere makko o haalta haala janano o haalana hay goto o waƴanani hay goto kala ko dañi omo renda e julɓe omo renda e bandi ko en hande o e leyɗele 17 ɓurɗe wawde wadde jama e aduna he e yimɓe 19 ɓurɓe wonde jamantere aduna o so tawi o wonani goo o yawtani ɗiɗi walla tati kono fof Allah no hokki mumo deeƴi omo wawno dañde o wonano heddiɓe mbaɗi ni jawdi mumen heddo e nder ɗen leyɗele ɗe gonno taw ko leyɗele fortoɓe ala omo ittani ɗen leyɗele gueɗal to banggue dañal ko koɗo garɗo e leydi omo ɗofti sarɗiji leydi o bonnanta leydi o bonnanta ɓiɗo leydi kono omo andi to mbotu makko ngu dasa to kala ko dañi ko toon no muyniɗam ko sam ko ɗum saabi Ablaye Wale ina waɗa ko waɗata ko bandaɓe seeɗaɓe musidɓe tedduɓe sen ƴeewi nde o fuɗɗi nde haa ko wawi ko fay ñallangal hande e leyɗele ɗe kalmi joni wona toon to Beyrouth laamogo leydi Liban wona toon to Tel Aviv laamogo leydi Israël wona to Washington DC wona to région Bayern toon to mbilig leydi Allemagne mi haalani kala leydi ndi jama ina yeeye e kala leydi ndi jama ina fagge eɓe paɗa Ablaye Madina Gounass Ablaye Wale ha so yettima ko jogui ko o yeeyeɓe e lawol sa yi oɓe wonde e mabɓe cikkata ko wona africain kala teddungal o dañi hen kala ɓural o dañi hen ko paɗɗo lawol kadi o wi e fadde lawol nde enen ganduɗen jamantere tan ko yettade ene asa kaaje ina yaltina ina yeeya ina liggina yimɓe ina ñambina ina yarna o fadde lawol mi wiyani kanko woni goo ummade tortiya to leydi Côte d'Ivoire to Jaraban
to Segela toon to Musumbay to leydi Congo RDC to Congo Brazzaville e leyɗele baɗoje Congo kanŋe ɗe pop heewi ko cooda jeeya walla gasaneɗa sa gayɗi jeeya Ablaye fini soodi ko wiyete ko carrière waɗi jawdi muɗum soodi ha laaɓi soodi pandugal kala ko woni e nder hen ko kanko jeeyi ɗo ko ferde lawol holle jamanteɓe ɓe ko gonɗa e leydi ko fof so ala ko jeyɗa so leydi natti welede ka jahowo Ablaye soodi on carrière sa soodi carrière no jogui wiyete ko étude géophysique ɓe gasanma ɓe ƴeewa holko woni e nder leydi ndi to banggue ngal ɓe ko nandi hen bindi ne mbawi wonde gasa donka heɓde bindi ne mbawi salade gasa keɓa o addi ko yimɓe towoɓe fannuyankoɓe ko fate gandal kette leydi ko wiyete ko géophysique et la pédologie anduɓe holko woni ndiɗo leydi ɓe mbimo sa muñi a jaaɓi ma on ko dañoɗa yeeso kono bandamen aduna muusino no feewi omo asa omo yoɓe yimɓe omo hokka ñamde omo hokka yarde ala ko yi omo dawa omo jofta ala ko yi ɓe enen como ina jeeya ina gasane ina jeeya ina nemina koni ina mbiya o Ablaye anda ɗo naati ɗo o anda ko waɗi ko o jooɗi sa fof ɓe mbiya koye radio kalanmi yimɓe mbiya Ablaye ko jogorɗo sokede ɗe jawɗe ɗe waɗata hen o anda ɗo nani ndiɗo jawdi jamma ñalama suwa kiciɗe kono yimoɓe mbiyanno Allah joomam bisimilla Allah min koye mi naatiri jaam yo Allah surnam seyɗade e bone musibbaji hami wurtorto mo tan gudda sa to omo duwo ñande fof yo Allah hokkuma teddugal ha wooda ko dañi o wawa momtude gonɗi ko yiɗi wadde ko jamma ñalama ina juuti yewtere makko heƴata ɗo e nder ferde lawol omo ñamlo omo waɗa hen partenaire uji ne garana mbaɗa hen ene wiye Ablaye waɗi koko anda ko jogorɗo jaggede kono ñande Allah nootimo haaj kaaji ɗe pusi ko yaltanɗo ko yalti mi tugginan fay ñallagal hande so wona mo walli so wona mo ñammini so wona mo yarni so wona mo lelni ala mo jogini hay goto hande o ko e nder leydi Zambie o jeeya ummade e kenet kawunda ko laami hanane subaka kala président garnoɗo ko kammo liggodirta welma mettuma liggodira e makko leydi ndi ko inde makko woni kaateje makko woni hen hoɗum ha won ɗo e Thiès won hoɓɓe sotɓe ɗo nana jiilo wonɓe ɗo joni sa ha keɓe mbera ɗo te kemin ceppa ɗo te tebbel sa jippiɓe jungo ma nano won hoɓɓe sotɓe leydi nana jiilo inana jiilo iranium boxing nan ɗon feere nan ɗon e goɗɗum fof iɗen jiilo waɗa saha so tawi tiiɗe welani gasa duuɓi temedere duuɓi capanɗe donka heɓde ha ɓooya goppa jaaha wadde Sénégal ina jogui hono ɗum nde mbimi adan e radio Ablaye Medina Gounass ina jogui ko leydi e nder leydi jogui ɓe mbi holko saabi mbimi ko leydi e nder Zambie o jogui ko kette leydi o soodi o heeɓi kayitaji makko ko kanko jeeyi gurdam e mbaadi ko kanko gondide ko kanko jeeyi nde kalanmi nde hewɓe jeddinomi kono hande hewɓe garti hen wadde won jamantere gono won nokku ha natta weldede wiyawaɗama he fuula yeehi kono wona o Ablaye Wolle Ndiaye ko jogui toon ko inde makko woni ko jogui toon ko kanko jeeyi ko jogui toon ko kanko faggi ko jogui toon ko kanko hontinta hoto Allah yawno so yaka janggo ko ɓessu makko wonata wadde ɗum woni ferde lawol mboɗo heewi noon haalde wiide yontaɓe gollinoɓe yimaɓe ɓe sa yi leydi Côte d'Ivoire yimama wiyama Abidjan caggal fayse yo jaam ñallu Gabon ha wuɗɗu leydi yo jaam ñallu pare e walo fenno Amérique yimaka saabi Amérique yimaka ko tawi ko tugunde natti sukaɓe rewɓe natti rendude ko kañal jahanno tenol jahanno ƴogol jimanno pentanno jamantere sa yi koɓe golli ko pop kala hen nattu dañde hunde arte leydi nan ɗo jooɗi eɗen jettaɓe noon maɓe gon temedde jeeɗiɗo fawɓe ɓe ganduɗen wonɓe ɗo goto fof no golli hen golle joɗɗe baɗɗe fayida kono Ablaye Madina Gounass o ferdi lawol mbiɗen ko yaade sooda nokku mo jeani hoore mum ɗo e duuɓi annabi Nuhu ɗo e duuɓi temedere yo Allah ɓoyno ko yaltata hen ko o anda no foti o gaydinta ɗum bandiraɓe paltotoɗo kay wawi comotoɗo paltoɗo wawi coodi o hello soodannoɓe e woɓɓe ɓe hande
jabla challi ko kanko yeetabe ala bodejo hande jeeyo jama mo anda Ablaye Medina Gounass ñande wonde so dañi sa jaytaw ko kanko goto mi wondi Allah mami haal gila goo gila ɗiɗi ha e ɓurde mawnude idande dañede e leydi ɓurde mawnude e kawtal yimɓe yeeyoɓe jama tawi ko Afrique central équatorial e Afrique de l'Ouest omo jeeya e mabɓe o jeeya e mabɓe noon no mbimi ni ko wiide jamantereɓe aha gonɗen koye leyɗele janane garɗen koye leyɗele fortoɓe sen dañi nawten cuuɗi men to booti men ɗi dasa to miskineɓe men nan toon yuɓiniɓe nan toon alyatimaɓe nan toon wayeɓe nan toon ɗo Ablaye Medina Gounass feeri laawol addi holliɓe ɓe jii holmo yiyani lappol Alaji Abou Ndiaye e woldiɓe muɗum ko ɓoyani ko kono wiyete yang ambulance médicalisé minen nde noon koye ladde he min koɗi kalɗo min jeeyi mamin teɗon golle Ablaye Medina Gounass no golle Alsane Ba en a piye ka ONG mabɓe o wayni kono mi teɗo golle makko wadde o feewi laawol holli yimɓeɓe en jii ferlo ngo e ɓunnu ndu kala ɗo laamu Sénégal wino wawa asde heɓa ndiyam Ablaye Medina Gounass addi machine aji addi haalaɓe asi hayɓi ndiyam lañitimaɓe keeɓi tawi mbaɗani hay mbuuɗ ɗum woni ferde laawol ngol kala ɗo wiyeno to banggue safara ɗo ina metti wadde ɗo welani yaade Ablaye Medina Gounass Ablaye Wole waɗi ɗon suudu safirdu tawi ko saabi Allah woni o feewi laawol hollude yimɓeɓe mo kala yo diw diwal muɗum kono bandiraɓe mboɗo heewi wiide jamantere en jontama ko ɓooyi Sénégal heedani en caggal moni fof gollima kono noon ferde laawol ngol kalmi joni ngol kanko goto Allah hokki ɗum Alaji Yerɓas goko mo soogue dindeje ñawle kelawaji wonko wadda ina famdi jamantere baɗɗo on saaha Yero Samba Gise mo doɗel wonko wadda baɗɗo e Mobutu Sese Seko Kukubendu wasa banga waɗa e fuule attaɗo watta kadi laane ɗi wawa nawta goto mabɓe fof ne jogui ñalade nde mbawmi haalde muɗum kono noon ferde laawol holliri hande o dañde jawde caggal leydi goppa toon jawdi ne wawi ɓoorede juuɗe ma ha laaɓa laamuji men ndeƴani kuddetaji ne goodi kala ko pagguinɗa ha laaɓa heɓte ha laaɓa garta juuɗe ɓole ko ɗo Ablaye Medina Gounass ferde laawol wiiɓe kala ko dañƴen dognen paanen cuuɗi men dokken ɓesguji meɗen sen lelima ɗanuɗen wadde ngol ɗo laawgol Ablaye Medina Gounass feewi jamanteren ɓe fof wayi kono nannama e nder suudu eɓe jagguine ɓe mbiya moi mousse min wadde dañƴe fof yo artere cuuɗi mumen woni ko Ablaye Medina Gounass waɗi ko wona ɗum ko hiiri jaafoɗon o halfini oɗo ONG biyeteɗo fondation ceerno Woley mo ganduɗa min gandimo ko ɓooyi ko wona hande o halfini yimɓe heewɓe ndewi hen hande o woni koye juuɗe miiji men sehil men mo ndenɗen meccal renduɓe mecce kañum ko fasiraɓe Alaji Abou Ndiaye mo wor seksiraji diine ba sa woɗɗino nawama hoɗɗoago e moɗɗoago hersi Allah e buubu jeewo kono nattendo toon hay bat saabu o natti wonde gawo o so tawi neɗɗo halfinama jawdi no jawdi wayni podno Ablaye Medina Gounass ƴewani duuɓi ƴan tampere mum nde e tampere nde dañonde halfini Abou Ndiaye tugguinen faye hande ala ɗo wiya Abou Ndiaye bonni ala mo Abou Ndiaye wiya tottani ala biyata ko ɗo fano totti goɗɗo o wodi dongal teddugal yo Allah hokkumo yettinde taw fukkani wadde Ablaye ko nagge bange ko ɓiratege kono mo jogui ɗo lali so nagge ma nde ɓesna a yiiɗi hewde kosam jogoɗo laliɗa so tawi ala ɗo laliɗa ala ko tawdete ɗon kala ko Ablaye jippinno ko loggito e caggal leydi kala ko addi o ɓirti warñede ɓuuɓol suwani mo nangue jagganimo o waɗe juuɗe Abou Ndiaye yettima bandiraɓe ɗo fonno yettade ɗo jaafoɗon jamma o janggi yimɓe ko tampuɓe mataw ko yidde haalde kono dandam nde jaɓani saabu ñallumi koye haala guila subaka kirmi koye haala guila subaka galle Alaji Abou ɗo o wi ko lewlal communication yoɓe gar min ñallanamo o yeewaka mais yomin guittumo yeewede e nder ɗum jewta piltat ne jawta mi haali ha dande nde ko ponnomi haalde ko yeehi wadde ko hamme Amadou Ly
ko kañum fonno jogade jamma o haala ko ɓuri ko kalami ko daɗi ɓe hen gandal bandiraɓe jaafoɗon mo kala e men no andi fuɗɗoriɓe ɗo jangde pulaar fuɗɗi ɗo mago e nalankagal hol inde nde joguinoɗen nde mbiyeten hanki ko ɓoccode ko kuywe ngala haajuji ndentoɗeɓe ndiwa e galleji bandumen ndiwa e yonta mumen ciica won hen dewle mumen bonna won hen ƴeɓe mumen bonna won hen kala wonde e galleji mumen so Allah wunden ha jettima ɗo jetten Allah mbin alhamdulillahi rabbil alamin Allah nde yano ha ɓooyi pulaar watti yobde hunde waɓen hamme hammede yeeɓe hamme janggi fayis ha gayni janggi gwar nana hanɗitino ɗo pulaar ina bonna haaju mum ina bonna hambu muɗum nde yano ha ɓooyi wiya joguino pulaar watti yoɓede ɓe mbatti wiide no foti yoɓete no foti joguino pulaar yoɓete yeehi ha ɓooyi ɓe mbatti wiide mbiɗon kam ɓe mbattaki embauché joguino fayis ɓe ni eɓe ndewe men tan wadde Allah yettini en ɗo jetten Allah ganden ko eɗen jiidi yeeyoɓe no pecca bénéfice so perte ngari peccat mo kala e men yo suuro goɗɗo o mo kala e men yo teddin goɗɗo o mo kala e men bawɗo yo Allah goɗɗo o kala e men dañƴo hokku goɗɗo o yo Allah wallu en ceertano humam binnagal haasilagal allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim on jaa Allah jaabo on jaayi jibi ɓe cambi fi jibi joni paaɗen koye jomajo jamma o mboɗo heewi wiide jomajo hayso fadduɓe jomajo nani e jomajo onon goni sukaɓe hewɓe jokolɓe yontaɓe garɗo fof namto ko jomajo holko saabi ɗum ko jomajo saabi ha ñumoytoɓe jeeyi jomajo saabi ha pucci mbaɗɗini jomajo saabi ha kondi wisa jomajo saabi ha hirsa tufa yaa simma durta ƴakka ganta gwana jangga dokke dokkira ñañɓe keeɓe kinɗe mumen saabi ɗum ko jomajo nden sagata PULAAR noon waɗi willi wawoji ene waɗi tumɓe kurte ne jogui beyte bendusa mo tamo e tamande so ettimi hoto jomajo wiya jomajo nani o dicco yaltina kala so ñorta ɓurtugal ngal fawa yeeso o wiya jomajo o wiya mi yiima yomi hiire jaam wadde ko jomajo saabi gay kirsaɗi ɗi ko jomajo saabi ko defa ko jomajo saaki sabato ko hokka ko wadde jomajo jamma o ko Alhaji Abou Ndiaye jomajo jamma o ko Koole Ablaye Wole jontaɗo jamma o ko puɗɗiɗo e PULAAR fuɗɗe e caɗele jaaɗo jamma yeehe koyɗe waali hirtaki fini haccitaki Abou Ndiaye jeeyi jamma o holmo jeeyi jamma o jeeyi jamma o ko gogo hoɗɗorango e moɗɗorango mo ganduɗa janggo so tawi histoire haalama ina anda holtoon e hande wo seksira dine ba toka yo Allah junnu balɗe moƴƴina battande Sali Dia balɗo miijugo Allah jaama kono onon nootiɓe ɓe ko onon jonni onon nootiɓe yo Allah teddi noon so nootanoki fewata kirɗeli ne keewi hande kadi yimɓe koye politique gonne ne heewi goto fof pi haaju mum hammu mum yen battanimo wuurtande ɓeyden ustaki mbatten ko ɓuri mbaɗen ko assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye golle balle malimata ko Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye Ablaye Wolle Ndiaye golle balle malimata ko nafoore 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 Ablaye Wolle Ndiaye ko nafoore e bandiraɓe on jarama minen kam min ngala ɗo konngol hande so wona tan amin belti kadi jammo no mbiɗon ni minen min jeeya ɗum jeeyi ɗum ko kaw Alhaji Abdoullahi Wolle Ndiaye saabu kala teddugal ngal min dañi oɗo aduna hande ko kanko woni sababu wadde jamma o ko jamma makko no jaari he wiide ni noon ko minen goni nayeɓe to banggue jayniyankagal ngal omo tooña min woni lewlewal communication ardi ɗum ko Abou Samba Diop ceerno Hamme Amadou Ly Abou Gaye Ousmane Makali e ceerno Hamad Thiam feddende yimɓe jeegamo minen ɓe jeegamo goni lelol communication e ceerno Abou Sy yo Allah rokkumo cellal sinno hande wonno e sago makko arat ɗo amin gadori kala ɗumin ndendi min dokka Abou Gaye konngol kanko lomtoto min e kala ɗumin kawri wadde konngol ngol kadi arti e makko konngol ngol ponnomi haalde ngol e inde lelol communication min tottamo kanko Abou Gaye o lomto kam o lomto ka Ablaye Wolle Ndiaye o lomto kala jayndiyankoɓe wonɓe ɗo en jetti kadi miñi men Ahmadou Baro Ba mo ganduɗa kam ardi CIJP mbiɗa andi noon so wi mi limta tan mi juumat bandiraɓe jaafo kam so wona ɗum goto foof mbiɗa foti ɗo haalde inde mum mbiɗa andi foof en gaari ɗo sababude Sala Dia
fofen ngari ɗo sababunde leñol ngol kono kadi miɗi andi fofen ngari ɗo sababunde meɗen ɗum tagi mi yiɗa limtude mi haala inde oɗo taw goɗɗo mo ponnomi haalde inde mum mi haalani inde mum wiyama to mi yejjiti haalde inde mum ɓe jaafo onon fof Allah jarama on jarama sabu gila ñalawma oɗon galle ko ɓuuri hewde e men woɓɓe ngari ga directement woɓɓe nana galleji ene jinno arde onon fof Allah jarama on non Abou Gaye min lomtinma konngol ngol tan jettana en bandiraɓe jarnana en ɓe no fewi sanne e inde lewlewal communication e inde kaw Elhaji Abdoullahi Walle Ndiaye inde Fortune Capital Omar Seck nanɗo bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima ɗo de wonko yiyetanoɗo wonko andiranoɗo wonko tinerenoɗo won kadi no tinirtenoɗo kono noon no hamme Amadou Ly wiiri ni goto fof koye saha muɗum goto fof koye yonta muɗum kono noon ne kadi yonta fof koye yiyande muɗum Sali Dia a addi yiyande a addi jaɓɓal fof taw koko hesɗi e rendo meɗen e inde lewlewal communication taw na ardi ɗum hono mawɗo Abou Samba Diop wondude Ousmane Makali kañum woni secrétaire général o koolaɗo kuuɓal hamme Amadou Ly kalfinaɗo ngalu hay sinno tawi booño tekkani wondude Abou Sy kañum halfina kala ko faati e édition nde tawno lewlewal communication ene rendini ko heewi hay sinno tawi yimɓeɓe keewani kono noon ko fedde gollore ko heewi kala hitande lewlewal communication ene jogui ko wiyete ñalawma aduna yanke ko faati e deftere PULAAR woni journée mondiale du livre PULAAR eɗen jaara e 6e édition woni hitande fande ɗo nde hewno waɗede koye mois de décembre no Abou Ndiaye wiiri ni so tawi mi wiyama yomi haal e inde lewlewal communication mataw koko wiyete ko tan so tawi mi wi wonde mi haalata sabu ko ponnomi haalde ko haalama a ɓooyat deƴƴude sabu a wawa haalde ko haalanoka en jetti Allah no feewi nde Allah hawridini en e oɗo jamma ko musidɗo Abou Diop hoorejo lewlewal communication haali e Abdoulaye Walle Ndiaye en mbawa haalde ɗum kono eɗen mbawi ɓeydude hen seedam faaguji meɗen holko waɗi ɗum Ablaye nde dawi ko nde metti dawde nde hamni nde muusi dawde nde satti dawde sabu hay sinno tawi juurani ena anda nden ɗanngal hande o so tawi ene wiye immigration clandestin fuɗɗima ko ɓooyi kene kadi wona hande haɗata Ablaye nde dawi ko nde metti nde neɗɗo ƴettata ɗo laana jorndi yaha ha kaay jippoɗon ummade kaay faade Bamako won yaaroɓe ɗum koyɗe won joldoɓe ɗum otoji à partir de Bamako ko ɗon yimɓe ƴettata otoji paya Côte d'Ivoire so yimɓe ngari ha Côte d'Ivoire ko ɗon certata koyɗe gaydimaɗi wonde ƴewde hankadi no natiro e Afrique central ɓe jaara koyɗe pittali kewɗi keddima e ndeɗo jeerende waɗa noon yaaɓe jettoyo waɗa yaaɓe kaada e laabi waɗa yaaɓe hay so tawi jettimane kadi naftata wonɓe toon ɓe gartata ha ɓuuru fal wutta nde tawno so tawi fittanduma heddima e nokku gartugol ma woodani wonɓe gandanɗa hoore maɗa nan toon sababu nde gannuma donki no gartiri ɓesguji keewi carima e ladde waaɓe hen no Ablaye en Allah rokki ɗumen wune dañde faggade ko paggi ko jaaɓi rendude ɗum e bandiraɓe muɗumen ndendi ɗum kadi e miskineɓe tawi kadi ko ɓiɓɓe julɓe Allah ji Abou Ndiaye noon bonnani sabu minen lewlewal communication to banggue finance ko kanko jogui ɗum lewlewal communication kala ko ena waɗa to banggue finance ko kanko jogui ɗum na waɗi partenariat hakkude lewlewal communication et CIJP woni convergence internationale des journalistes pularophones Amadou Baroba nan ɗo jooɗi ko mbawɗen wiide e inde lewlewal communication Abou Ndiaye Allah jarama a jarama yo Allah yoɓe moƴƴere a ubbani nema
nde teddiniraɗa oɗo jamma mbiɗa oɗo jamma pawɗa ɗum koye lewlowal communication lewlowal so tawi ari ko kañumen jeeyi so garani ko kañumen jeeyi te wona ngol ɗo fuɗɗi ko laabi limtinde kala ɗo Abdoulaye Wolle Ndiaye teddinira hunde mbiyaɗa yaya lomtoyoɗa ɗon Abdoulaye Wolle Ndiaye an Alaji Abou Ndiaye a wi wonde a yahata tawa a yadani lewlowal communication mbimi Alaji ceerno Abou Ndiaye Abou Diop wi ala ceernagu ngu ala hen ko alhaji tan saabu ceernagu ngu ko maw yurnito ɗum ɗon noon ko hakkunde maɓɓe wonno kono noon e oɗo kikiɗe hande Abou Diop settanimamami wonde ko waliyu ko yettude Allah noon no feewi eno haaloɓe ɓe mbiyata ni so tawi en mbi Abdoulaye Wolle mbiyen wonde ko kanko woni fitel daraja kurle gilde serdu arsukara wandu dawla ngel dañma hama hakkille muɗum hamdino kono mo wasma waka jofe muɗum wakkito ha hooram e ma nde hawno a hawanaki leñol maɗa ko ma so tawi en garti e Salija eɗen mbawi wiide mo hande ko kanko woni debbo mo dadaki mbajju muɗani pudde yertaki kalumbam mo wona ɓaaƴe ɓiiña fiilo falo haalane salo wulle ngorno jotto jermino yoɓa tenne yoɓe tenna ŋaño pundiruga Seydi Dia janngo noon so tawi a wiyama Abou Gaye ko kañum woni star Piindi TV jaɓa Sali Dia ko an kaldan bandiraɓe Allah jarama on jarama bandiraɓe men nalankoɓe on jewti Djiby Sall golle ma jooɗi peewi kadi weeli so tawi ko gonga nde tawno wonɗo udditirɗa ɗo tuusi yimɓe ɓe no feewi wonɗo uddirɗa ɗo tuusi yimɓe ɓe no feewi sabu min mbaɗa sikki ko hande min mi ittude mbuɗam juurmi e dingiral Allah o wiyete wallahi waɗi ɗum ko nde memɗa Abdoulaye Elimane Dia nde tawno wonɗo min dewdi hay sinno tawi ko balkon seeɗa waɗi taƴodiral o arti e yam o wi Abou jinmo ko duttitoɗa on saaha koye radio Demet wonno mbimi hay sinno tawi ko jiɗɗa fof joɓa kam koni wona duttitoɗo o wi ƴewanam holko jiɗɗa yoɓede salaire ma kala ko mbawɗa wiide mbaɗa yoɓa mbimi Ablaye a yoɓi kam ko gandanɗa hoore maɗa a wonta yobdimi ɗum goɗɗo wonta yobdimi ɗum o wi kam holɗum mbimi wonde teddugal ngal dañmi e Demet ngal dañmi e Halayɓe hay goto ala e ɓiɗɗo kala jo dañɗo ɗum mbaɗa wawi wasorade nde jaltanmi Demet garmi e juma o mbaɗa wayno ceerno Baba yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum woni ceerno Mamadou Jiggu ceerno Mamadou Lamine Jiggu yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum nde mbi mbaɗa yaha o hiwti o woyi nayi makko wiyete ko ceerno Djiby Ba hiwti woyi goɗɗo na woni ɗon ko nayejo kañum ɓurno won hewde duuɓi e Demet hiwti woyi ɓe mbi noon sinno tawino ko minen jeyno radio ngo sinno tawino ko minen mbaɗanno a yahata Ablaye rewe yam refte yam ha tampi mbima Ablaye mi yahata o wi hay sinno en liggodirani to radio to mbaɗi ɗi liggodiren e kala ko wawi wonde mbimo kala ko jiɗɗa e banggue goɗɗo mbaɗa sokli o noddi lewlawal communication o teddiniri ɗum ñalawmaji ko wona goho ko wona ɗiɗi ko wona tati kamɓe ɓeɗo ɓe mbawi ɗum settade aadi amen cakkitiɗo ko Mamadou Ndiaye Dia nanano wuuri mayani aadi momin dokkodirno aadi o ko balɗe jeegom pawti hen Ablaye Elimane yaari min yo Allah yurmomo yaafomo harnomo aljana Djiby Sall ko ɗon memɗa ko ɗon tuusi kam gummimi mbimi hay sinno mi ala mami dillin sababu Allah jarama noon on jarama yo Allah yoɓ on moƴƴere Sali Dia yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah rokku en kala lewru wadde ko wayni goto e meɗen foof noon yo ƴeew parrain ɗo wawi dañde foof mo ena wona parrain lewru aroru ndu mbasen woppide ɗum tan e Sali Dia nokku o wonta lieu de rendez-vous meɗen kono noon no Abou Diop wini sernaɓe gari en jiiɗo Alassane Ba en beltanima ɗum nde tawno ko ñanden tan wonno ONG mabɓe waɗi 200 sac maaro waɗi 200 bidon diwlin waɗi 200 carton sukara pour bandiraɓe meɗen jaayaɓe to Fouta to ene wonande ilameje ɗe yo Allah yoɓ on moƴƴere assalamu aleykum wa rahmatullah eyyi on jarama bandiraɓe
a jarama kaw Abou jarama kaw amme yewtere mon waɗi fayida en garti ɗo ngam ƴettude bandiraɓe heɗade e jiyanɗe mabɓe holno hirande nde yaari kadi holko gandanɗa hoore ma nafoore e hirande nde hannde eɗen darodi ɗo e biyeteɗo Seydou Wo dariɗo kawridde kadi e hirande nde Seydou kalanamin hirande nde hannde holno jiiruɗa ndeɗo yiyande jiiruɗa kadi ndeɗo darde e bandiraɓe fulɓe hannde dariɓe ɗo holno jiiruɗa eyyi ko kalami hen ko juutata ko weltare tan ko weltare kadi bandiraɓe fulɓe hannde wonɓe ɗo e nder capital Dakar ɗo capital Sénégal kono Dakaru puis kadi ɗe jetta Allah no fewi ɗe jetta Sali Dia mbaɗo initiative wadde oɗeɗo hirde hannde jii ko heewi e wantaɓe men gari kawrtiɗo hono ɗum ɗo ene manqueno e Dakar minen wonɓe to e Paris kay ko waydani amin kewi waɗ ɗumen nam ɗum woni ko mbiyatnomi très souvent ɗo e Sénégal ɗo e Dakar ko gartumi ɗo ko joni mbayi min ɗanniɗi nde gonnon France nde nden ɓurnomi wonde e nder Pulaar gati toon kala saaha min waɗat gueɗe mbaɗɗani eyyi ɗum ɗo noon ko waydani so waɗama mbawa tan ko weltade hirde hirande e kala lewru kadi so waɗama hondadi ma yimɓe jiitodir ma leñol ngol yiitodir ma yontaɓe jiitodir kadi ma wood kadi ko jibini ko heewi ko heewi eyyi inchallah min kam mi waɗi hen abonné inchallah kala lewru hirde hirande komi arato arde Sall Diewi komi arato komi sakkitoyade donc ɓen noddi bandiraɓe fulɓe foof wonɓe ɗo e Dakar wonɓe ɗo ko takki ɗum e ko taari ɗum inchallah mois prochain ɗum ɗo ko première édition chaque mois inchallah ma e mbaɗɗum ɗo e Dakar yo bandira fof ngar notto eɗen darodi ɗo e bani men gorko hono Amadou Baroba mo heedani caggal e leñol ngol Amadou Baroba holno jiiruɗa hirande hannde nde eyyi a jarama sohna Dieynaba ko adi fof ko weltare tan en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe ɓe tawɗen ɗo weltare wonani en tawede ko wayni par ce que enen kam enen gandi no kewɗen wiide ni ko en jaydiyankoɓe jaydiyanke noon ana foti andude finalement te ɗum ɗo kadi ana tawa e pinal wadde ko yettude Allah no fewi CIJP convergence international des journalistes pulaarofon ganduɗa komin ardi ɗum ɓe gari kamɓe nen tawtorede ko wayni saabu eɓe jiiɗi andude holko woni pinal men holko woni ko ganduɗa ko ɗum mawɓe men gacciɗo e koɓe mbaɗanno e ko nandi hen par ce que ana hokka neɗɗo o kadi ɓeyde famde aduna no yarata te jayniyanke ana foti hunde foof hayso tawi a wona gando mum wooda ko keɓɗa ɗon te ɗo ko hono ɗiɗo rencontre uji mbaɗata ha mbawa andude ɗum en beltima no fewi en jetti kadi Sali Dia mo ganduɗa kanko woni initiateur ɗeɗo gueɗe e dendagal jayniyankoɓe mawɓe men hono Abou Samba Diop en hono Hammi Amadou Ly en arɓe tawtorede ko wayni vraiment en beltima no fewi enen tigi machallah a jarama Amadou Baroba eɗen darodiɗo e debbo pullo hono Safoura Sow machallah gonɗo to RTS ko dillowo kadi e médiaji ɗi ha no fewi Safoura holno jiiruɗa hirande nde sohna Dieynaba Allah jarama a jarama weltade kadi huccodirde ma en kewani yiidude ko hande mataw baɗɗen dañde premier men entretien ko weltare no fewi tan no bandiraɓe mbiri ni mataw haalno toni gayni jamma o ko jamma e nder jammaji no Tidiane an hewno wiide ni ko miñiraɗo moƴƴo tedduɗo jaydenke meɗen animatrice une grande animatrice une star e Piindi TV baɗi ɗum initié hono miñi meɗen hono Sali Dia initiative baɗɗo fayida mbinomi no nde o haali kam haala ka mbimi ko initiative moƴƴo mo ganduɗa hono mum ala yimɓe hewɓe no wi o haali ɗum nane ɓooyi miijade miijo ngo kono kanko waɗi ɗum concrétisé donc eɗen mbiyama yo jogoro jaam so Allahu lamɗo jaaɓi enen fof kadi min dusodira makko e nder hen nde wonno ko ɓeydade tan ustade ala hen ko fina tawa meɗen ko rencontre aji men Pulaar adi ko jokkere en ɗam ko jokkere en ɗam ko adi ko foof hande wayruɓe yindede jindiri ɗo en donc ɗum ɗon eɗen jettamo e nden ɗo darde no fewi eɗen mbiyamo kadi vraiment bon vent so Allahu lamɗo jaaɓi ko mbawɗen hen fof to banggue meɗen men mbaɗa hen ha oɗo jamma hande wona premiére deftude hen ndi kadi ɓuuri welde so Allahu lamɗo jaaɓi min beltima noon lacciri HAAKO ndi ne waɗi ñebbe seeɗa aɗani kanko jajaw so waɗani hen ñebbe tan so waɗani hen ñebbe tan o weltotako donc vraiment bravo à elle ko pinal men ko ganni men ko cosaan meɗen vraiment et puis kadi ne wurtina ɗemgal ngal wurtina leñol ngol no hannirta ni Allah jarama on jarama vraiment onon foof o yeɓoɓe e tigui machallah a jarama debbo pullo eɗen darodi ɗo e nalanke men hono Abdou Camara machallah o waɗi ɗo hande golle baɗɗe fayida Abdou Camara holno jiiruɗa hande nde ɗo hirde e ɓeɗo yontaɓe hande hawritɓe ɗo gam ɓamtude leñol ngol eyyi ko weltare mawde kadi oɗo debbo Sali Dia ko neɗɗo moƴƴo gila 2006 gandumomi min e pakol leñol hakkude Sali Dia e Abdou Camara e pakol leñol ɗum ko cehlagal gila ko ɓooyi par ce que min e pakol leñol min ɓooyi Fouta mais teddugal min gadi waɗanede nder rewde Fouta ko Sali Dia waɗi ɗum e Agnam to Agnam Sali ko neɗɗo moƴƴo ko neɗɗo tedduɗo kadi ko responsable nde jahatmi Zénith
guttimo ɓornimi o Zénith Sali Dia ñooti ɗum totti kam o ñootinimi o ñootini pagol leñol ɗum yejjittaki aduna gasa wi kam sa heeɓi visa ta heɓat tumci mon nana galle o ñooti o totti min nden ɓooyi o nden andata min nde yiɗata min nden haydara min pirtani Sali ko neɗɗo moƴƴo ko seelen fof kala mo sohli en leñol ngol nototo par ce que yimɓe arɓe ɗo fof ko yimɓe mawɓe ɓeɓe gona yimɓe tokosɓe ka neɗɗo moƴƴo emin ñagonoma julde balɗe e cellal Allah waɗanma sutura ɗum ɗo leñol ngol no foti waɗ ɗum sen dañi waɓe no Sali hen sen dañi hen 5 tan yoni il faut pamodiren jiɗodiren nanggodiren par ce que haari leƴƴi wona leƴƴi fof gonti mbiruji nana cippire no pako leñol wiiri ni pola ɗo fof ware mais Sali wi jaɓata leñol ngol hoyne Sali ko bandum fiye woyne hay o maayo lelo ɓuuri ɗemgal ngal yoolo nden mbaɗo no Sali Dia ko neɗɗo tedduɗo min kala ko nanggunomi so Sali noddi mi nototo ko sehel nalonkoɓe mogiyankoɓe kadi ko neɗɗo muñɗo kadi ko neɗɗo teeyɗo ko neɗɗo deeƴɗo hay goto hewaki ɗum ko danan Sali yo Allah waɗene jaam yo Allah waɗene sutura ka moƴƴo ka danan tigi machallah eɗen gondi ɗo e Malle Guissé machallah anne holno jiiruɗa hande nde ɗo hirande saabu min jii hen darde ma a heedani hen caggal ha no hannirta ni Malle Guissé holno jiiruɗa hirande hande machallah mi salmini on taw mi juurima mi salmini Piindi TV naaɓe fof ko Sali waɗi jamma o kadi Sali hande somi daarima ko enɗam urata pourquoi ñande jamma gandammi Sali nde ñande hen ɓi nenam feccere fittandam ene ummo leydi he ene yaaha ene rewa lawol less ne fayi Nicaragua o waɗi hirade kirtiɗen o sali haalande min omani so haalni min jaɓata o yeehi o yetti komi yiyanima ko Sali jaggumi ayi ɗum ɗo ko waɗɗo ko cette année elle l'a fait sur terre l'année prochaine elle la fera sur mer et l'année suivante elle la fera sur les airs et pendant ce temps moi je vais aller à la NASA je vais prendre mon billet et je vais aller sur les airs pour aller suivre cette soirée là ɗum ɗo hay goto hoto manko mi joddima e milliard uji yontaɓe ɓe fulɓe ɓe mbiya kam Malle hol initiative o mbatten haɓɓeɓe fulɓe mbawa rendude autour de on bolɗo lacciri haw ayi Allah waɗi ko yiminino ho kanko waɗi ɗum o dañi wune Sali a dañi wune a soodi ñalande machallah ya jogoro jaam minen to gaɗɗa foof ono derrière toi yo Allah fewnu assalamu aleykum rahmatullah eɗen gondi ɗo e Abou Wade anne Abou Wade holno jiiruɗa hande e hirande hande nde eyyi assalamu aleykum ko adi fof ko weltade weltanade Allah e weltanade Sali Dia so ɓuuri wiye Sali Dia ni hen sahaji ɓoɗo ɗeɓat telmuri seeɗa won noon wonani en indi kewmi wiidemo ko jaari guelam te so wiyama jaari guel tan mboɗo sikki noddi foof jomum to woni kala o yahata ko onon gondi ɗum ɗo ko hunde wande fayida no fewi wona hunde webde ɗo e nder ngulɗo nokku mo ganduɗen o lacciri HAAKO to ganduɗa fuuranke kala to nani ɗum on to abbotono ɗum on ko jaranno ɗum so tawi Sali Dia joguimo ngol miijo rendinde ɓiɓe fulɓe e nder ngoɗo wuuro yidde wadde won ɗum yidde wurtude pulago yidde wurtude culture men c'est quelque chose à magnifier vraiment ko hunde nde ganduɗa nde yimɓe foti duwade nde juurata nde o asara haadde e saaha goto donc ko jannade yimɓe tan e hollire beele mum no fewi machallah donc yo Allah junnu balɗe moƴƴina batane ha ko ɓuuri ɗum ɗo kadi aussi tawete hen won noon Sali Dia so indi personne mo ganduɗa à chaque fois ko jiɗɗo waɗde innové quelque chose ko hunde nde ganduɗa kanko kala to woni woni koye miijade donc hay ko wona ɗum ko mo miijo ɗum ɓuuri fuuɗo e inchallah yo Allah wallumo hen tan tigi holko mbiyata yimɓe ɓe ganduɗa hande jogori yide nde ɗo hirande tan koye réseaux sociaux ji holko mbiyataɓe pour lewru aroru ndu en ɓe tan ko lewru aroru ndu kala mabɓe jiiɗo ɗum hoto haltane ko wayno dani walla hoto yi ɗum e réseaux sociaux wiyata ko kañum e hoore mum tawa won noon waɗi fayida no fewi lacciri HAAKO won mum ala holno HAAKO ko way mbar hewani ñebbe ala heewi guerte heewi tew heewi foof kala kone waɗi e HAAKO fuurankagal tigui rigui kañum wonno ɗo tigi machallah waɗi fayida ha no fewi eɗen gondi ɗo e kaw men kaw Abou Samba Diop kanko woni DG Piindi TV hande sen cuusi darade ɗo eɗen mbaɗa interview ko sababude makko ɗum noon kaw Abou holno jiiruɗa hirande hande nde bandiraɓe hawritɓe ɗo ɓe gam jewte belɗe ɗe mbaɗɗon ɗo yimiyanke holko mbiyata bandiraɓe e nde ɗo hirande a Dieynaba hawno deddi a jaama Sow en jetti Sali Dia gadduɗo miijo ngo
oɗo concept ndeɗo yewtere en jettimo en jarnamamo e miijo makko moƴƴo no onon fof gollotoɓe Piindi TV mi yettoon jetto jiɗude fuɗɗima laɗo haaɗi mone mon fof ne jogui émission mum mone mon fof ne jogui miijo addude kesam hesamagal e abbade beele maji heeɗiyankoɓe moɗon mi yetti on mi jarnima on haade ko jamma hannde nde ɗo yewtere hesere udditande hannde ko ɗum saabi en beltanima dendagal bandiraɓe ɓe en beltanimama konko baɗɗo miijo ngo en beltima Djiby Sall cuɓaɗo o yantude Abdourahmane Diallo balluɗo ɗum e Abdou Camara woni nalankoɓe arɓe ɓe en jettiɓe en jarnimama ɓe en jetti kadi joom nokku o mo ganduɗa ko kañum woni sababu ha ɗo wawi waɗede en jetti dendagal bandiraɓe arɓe ɓe suwa e mawɗo debbo e gorko en jetti kadi mo suuɓi yo won teddinaɗo on Alhaji Abou Ndiaye Allah waɗi o suuɓi ɗum no foti suɓede no hande suɓede ko poɗɗo suɓade suuɓi ko kanɗo suɓade suuɓi ko poɗɗo suɓede suuɓa ko on noti jamma o e yeeso teddugal Ablaye Wole Ndiaye mo yewta mo waɗal woni perɗo lawol holli jamantere hen so neɗɗo dañi warta cuuɗi mumen wadde jamma he e haalam nane mi haali fanniyanko bindi gumbo ɗon ñamodo paynano ko teddugal manggal saabu heewi dental bangal janngoɓe gowane mbiya ɗum no harmi ɗum wona pinal ndenten dogen goppen hawno lowel e Altan Ba ɓe kolliti wonde leñol fof ne jogui pinal mum ne jogui ɗemgal mum ina reeni pinal mum hayli goto woppani pinal muɗum noon enen e jaggene pinal men ala ko harmina hen ala ko bonna hen en jettiɓe kamɓe ɓen arɓe e inde bandiraɓe men ɓe ganduɗa ko fanniyankoɓe on banggue en jetti jaydiyankoɓe notiɓe hande ɓe mataw médiaji ɗi hande ne famde média mo aran ɗo en jetti ɓe ganduɗa ko kañen goni janggoɓe e jangguinoɓe pulaar ɓe wadde mbiyen e kuuɓal en jetti notiɓe kala ngol noon ko goho en ñaaguima Allah so goho ne waɗa wiyete ko Allah fewnu goho saabu koto Allah waɗa so goho bonni limo e ayota Allah fewni goho o limonde ayaki tande ayotako yafnade fonnoɓe haalanede ɓe kalanaka wasa yafnade fonnoɓe rendede miijo ngo ɓe ndendaka nde wonno ko yo waɗe dirtinama laabi kewɗi ne fatta élection ne fatta kirɗele goɗɗi beelma yimɓe gara saabi ha yimɓe hewɓe mbino kono wawi wasa wadde wonde wonɓe kalanaka haɗe men haalanede ko beele ma wat walla watta no wawi wade foof ha ko saɓɓiti ko pellital wawi hunde foof yimɓe puuyata pamɗat so yimɓe puuyani noɓe poti fof ɓe mbawi gollade so yimɓe goni temedde oto Allah soɓe puuyi ala ko mbawi gollade wadde ko ɗo ko famɗani ko hilifaɓe ngari ɗo ko yiɗɓe ngari ɗo ko responsable en ngari ɗo moni fof kadi ne yaada e beelemma wona ñamde nde addi yimɓe mo fof ne jogui ko hirto ko kono ko artude juɓɓuɗi gondi e wadde ko wiyete ko hirtudade ɗo gotel walla wattoɗo gotel teɗen gandi hirande famɗani e fulɓe so neɗɗo heewi kalis ha heewi wiyetake hande kay waɗi bottari wiyetake kay ne waɗi hande kassari wiyete ko hande ha ne waɗi hirande hande ka en jogui galle ko ka en waɗi hirande wadde hirande hiiri ha debbo daña hirande hiiri ha leeso daña hirande hiiri ha galle wawi darade yimɓe mbawi wurde hen wadde wiya hirde e hirande ɗum wonko firta e leñol meɗen yettude noon no mbiɗen ni dendagal arɓe ɓe wadde so Allah lamɗo jaaɓi nandirama kala lewru ko wayni ina waɗe suɓama oɗo nokku no wawi wonde oɗo nokku wasa kadi janggo wode mbiɗo yo yaltina nokku goɗɗo tawa ko toon kadi bandaɓe fulɓe nan toon so moƴƴi tan yaltaɗa ha yaaja yettude on e jarnade Piindi TV nanɓe ko sakkiti nanɓe adan eɓe cuwa nande ɓe fof ko kamɓe jeeyi ko média o jeeyi ko leñol pulaar jeeyi ko janggoɓe jangguinoɓe jeeyi ko enen kala denni Allah jarama on jettama jetto joguiɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi tigui machallah kawa Bou Diop a weltanama ha no fewi mataw ala no mbatten so wona dokken konngol o mo ganduɗa kanko woni sababu hirde nde mbaɗande hande ko beltiɗo saabu o ñaami ñebbe o ñammini min kadi ñebbe ha no fewi ɗum noon Sali Dia machallah holno jiiruɗa hande hirde nde nde wonno noddude weeɓani tiiɗi ko notede bandiraɓe ma notimama yimɓe ɓe gandanɗa hoorema ko heptinaɓe e leñol ngol ɓe gandanɗa ko daroɗe tigui ko jaale
mawɗe e leñol men hande holno jiiruɗa nde ɗo hiirde hande holko mbawɗa haalande en tan taw ko guddugol yewtere nde. Allah jarama denni wima seydi Sow kadi fof ko weltanade Allah weltanade on so tawi hande en gari en kuccodiri ɗo minima tan yoni belamma tawa aɗa jogui micro aɗa huccine yam tawno ko enen dendi galle Piindi enen dendi leñol ngol ken dendiraɓe kadi hakkude men yooɗi haydara en sofani somi ari gay jabtade namdal ma ko weltade belamma kadi mawɗo joguiɗo fuɗɗiɗo ala ɗo haɗata belamma wawa diwde nodda bande nooro ma te neɗɗo dañani ko ɓuuri bandum ha diwi gollitiɗo mum hande en jiiɗo jandiyankoɓe en jiiɗoɓe ganduɗa ko ommuji ɗe ganduɗa ko wiyete les hommes d'affaires foof en jiiɗo hande te kañumen arɓe foof notti koye concept o ɗum noon ko yettande koye men Allah jettanen Allah kadi arɓe ɓe nde tawno e mbawno amde e mbasa arde e mbawno noddede kadi ɓe jiiɗa arde yama wooda ko haaɗiɓe arde ɗum woni yettandeɓe Allah nde par ce que hewɓe hande ne jinno arde kono wonko faali wiyeto nan to e campagne uji wiyeto wonko jaggi ɗumen gona selluɓe ko way noon ko way noon wadde soɓe gari kamɓe jettanama Allah wadde hirande nde woni no mbiɗa nde walla hirde nde wi kam ko waɗi réussir woni waɗi réussir ko sosoɓe gari ɓe ñaami haako ko ala ñebbe waɗani sinno ko sosoɓe min jaɓani waɗani ko way noon an Seydou Wuo so en sinno oɗon defno hande haako ko Jeynaba so en so defino hande haako ko wonanno ko haako watka ñebbe kono alhamdulillah wonno ko Dia ko defi ɗum woni haako ala ñebbe en jetti Allah noon en jetti parrain meɗen Elas Abou Ndiaye moƴƴumo Ablaye Wolle Ndiaye o yonni o feeni o noddi kadi no o bandi ko no heewi wadde ni no wowi wadde ni kam fof ɓe gari ɓe dusima kono en jetti Allah en jetti directeur men Kawba Samba Diop en jetti Allah en jetti Hamme Amadou Ly e invité ji men fof arɓe ɗo ko wayno woni no wini ko wayno Alsane Ba en fof ne gandi ko yaaruɓe banggue diine kono ɓe kolli diine e culture ene yaada ɓe kolli tinnude gendi muɗum haydara bonnata e diine muɗum ɗum wonno kadi concept o woni ko yontaɓe so wiyama yontaɓe noon ma yiye jandiyanke o ma yiye ceerno ma yi homme d'affaires o foof ma yiye hen wadde noon so tawi wiyama yontaɓe leñol ko alɗuɓe e anduɓe e kala dillowo tan e leñol ene nodda hen wadde kamɓe hande en jiiɗo fof en jiiɗo seeɗa en jiiɗo fof wadde ɓe beltanama en jetti Allah en jettiɓe en jetti kadi ɓe ganduɗa jaggunoɓe organisation guila puɗɗiɗen ha joni surtout kadi ɓikkonam ko wayno Diary Ndiaye e Salma nanɗo guila hanki ha joni gallam baali nana daari ha tiiɗi en jetti Allah en jetti ɓe ganduɗa kadi ko les hommes de l'ombre ko wayno Djiby Dieng en guila nden ha joni nan daari kono noon mention spécial e funéram banam gorko sehilam Ali Fall mo ganduɗa guila poɗɗiɗen kala ko watte fala yeesuji kala ko woni sport kala ko woni hunde fof ko kañum waɗata nan nangti hen ha tiiɗi jamma ñala suka kiiɗi heppani haɓani kala ko mbimi waɗanam op kala ko wawno jaggude jagga hen ha tiiɗo feena ha feewa wadde en jetti Allah en jettimo en jetti onon foof arɓe nottade hen e wiide bandiraɓe tan concept o yoɓe garɓe noto ɗum ko fulɓe foof jeeyi woni no mbiɗen ni eɗen jiiɗi kala lewru kono ni hande no kawriɗen cuɓoɗen kadi samedi goto garen kawren ɗo kettuɗen hirande meɗen no Hamme winani hayso wona lacciri HAAKO ne wawi wonde goɗɗum kono kam ko kirade meɗen cooke ala cooke mi defat ɗum sosoɓeɓe garen jewten kadi wooda kadi ko yewta kadi ko ganduɗa ene wawi naftude kadi bandiraɓeɓe woni nani no douanier meɗen douanier ji meɗen ndi ɗo Hamme Amadou Ly waddi ene wonde Kawba Samba Diop ene wonde Abou Gaye jewtini ɗo yimɓe jewte ganduɗa baɗɗe fayida ɗe ganduɗa ene wawi naftude leñol ngol wadde ko ɗum tan woni concept o wadde ko wiide ko jiɗɗen haalde ko foof ko woni koye ɓerɗe woni haqqillaji ko heƴani e haala ka foof wadde noon ko wiide tan Allah jarama on jarama yetti Allah mi yetti on yo Allah hokku en kadi wattuni kadi mois prochain tawa eɗen cella en cella a jarama Seydi Sow tigi machallah Sali Dia a weltanama ha no fewi wadde dendagal yeɓannoɓe Piindi TV en garti ha ɗo ko hirande wonno hirande lacciri e HAAKO machallah hirande nde weeli jewteɗe beeli hono kawmen Abou Samba Diop hono Hamme Amadou Ly mbaɗiɗo jewteɗe gandanɗa hoorema eɗe keɗo ɗum ɗo ine naata e hakkille ina keddo kadi e gandi machallah Djiby Sall weltini bandiraɓe ɓe ha no hannirta ni wadde dendagal arnoɓe ɗo gari kadi mbaɗa ɗamini lewru aroru mabɓe gartu saabu ko jokkere enɗam ko dental alay saago so yimɓe ndendi gollal alay saago kala e saaha ina jidira ina gostodira miijoji jaafoɗon wadde bandiraɓe en garti ha ɗo wadde en dokkodiri aadi tan
concept goɗɗo garowo so Allah jaaɓi hoto hay goto mo luuta lewru arondu kala dañɗo arde hawridde hen yo ar hawride hen saabu ko ɗum nodduɗen ko pulagu nodduɗen ko fina tawa en jarnima caméraman meɗen hono Djiby Dieng en jarnima kadi réalisateur hono Ali Fall e dendagal ɓe ganduɗa ina tawtore ɗo ko e dow konngol Dieynaba Sow debbo mo Jakiri walla debbo mo Mauritanie walla debbo mo Dakar to nodda hen fof ina won wadde on jarama bandiraɓe ha gongol so guena ñaari